Jam hiiri mon, banndiraaɓe tedduɓe e musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jam bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe fof. En ngarti hannde jokkude ɗo taro deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Ɓii Taro, nde mawɗo men Mamadou Abdoul Seck. En ngarino haa e kumal Aali e Aysata. Ɗo ngoppirnoɗen, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Aali humanaama e Aysata, Aali humanaama e Aysata. Ni yimɓe fof naniri. Tinaaka, maataaka, ƴamaaka, haalaaka. Walla haala tan ƴama, huma e waktu gooto. Aali humanaama e Aysata Sow. Ni wuro ngo fof naniri. Hay Dooro ko ni naniri. Ndaw ko yaawi. Dooro nani darii yeeso bammum, omo siñña, omo gergerta, omo wiya, "Baabo, welsindaare ma haɗi kam humunere o mo njiɗmi. A leltiniima. Aɗa haɓɓi e kal jowkal, kal ñaametaake, yeɗetaake. Hay hujja dewgal waawaa yaltineede heen. A leltiniima. Sinno wonaa leltinaare ma, ñande ñaaɗon ƴamal nde, a nawrino teŋe, wonaa hamin pewjo koɗɗo e hunuko ma o wonanno, tawanno ko hannde mboɗo huufi debbam. Aali ɓuraani mi yumma, ɓuraani mi baaba, ɓuraani mi hakkille, ɓuraani mi wonde gorko, wonaa mbaadi, wonaa ganndal. On hannde heɓti debbam." Nde won noon o fawaani teŋe makko e baam makko, o fadaani haa nayon kolle, haa mbeyon e mbaalon njeeye. Hoolaare koolini maami nde fof a bonni. Mi wonta gollu hay batte. Ma ƴeew demoowo, ma ƴeew gaynaako, golloowo kala ko boni e galle. Mi yaafiima galle ma. Ɗanniyanke gartuɗo mo addaani hay batte, ɓuri hurum jooɗiiɗo ina golla jamma e ñalawma. Ma on nganndu hay miin mbiɗo waawi ɗannaade. Kono fof ko tiiɗe ɗannaade. Mi artata e ngoo wuro so wonaa keɓmi jawdi, so wonaa keɓmi ko njoɓirmi o diminno. Dawnoowo 200 nagge jofna, hannde tan nganndumi ndeke mi alaa hay batte. O cawɗo 20000 ɗafti kam debbo. Nde wonnoo ko ngalɗumi ko wonaa ngalu, ko jawdi baaba, yeeyataake, wostetaake haa maayde feccondira ronooɓe. Ko ngalu innde, ngu humtataa hay haaju gooto. Nimsam hannde ko gooto, haa nii no ngonmi hannde ko ladde. Haa nii no mi huufaani jinnaaɓe e o Fuuta e kolndam mum, heege mum, tampe mum e leepte mum. Hannde hay gooto hiisaaki mi. Nakkon, mbeyon, mbaalon, haa nii no hay heen gootel mi meeɗaani rewde. Hay heen gootel mi alaano e o galle. Jawdi ndi ñaametaake, yeretaake. Mi woppaani debbam. Ko aan, aan baaba, e Aali, e bammum Aysata fof ndenndi kaɗimi o debbo. Kono on poolaani mi taw. Bamma ko ndaari mo ko gayni haalde. Alaa ko jaabi mo so wonaa aan ngonɗaa ko e haangete. Haangete. Ngol waɗi laabi tati ko nani ngol konngol. Haangete. Bammum Aysata fof adii wiide mo noon. Gila naane, gila nde o nani kumal ngal, o yehi toon, o wi on, "Aan haala men mbele ka jamfiɗo?" On wi mo, "Alaa, wonaa jamfa. Aysata humunaama e Aali, jinnaaɓe ma lelkiniima. Mataw wondi tan ko Aali yeɗa, anne won to nagge ma woni." Ɗoon o yaltini firino makko fof. O wi bammum Aysata, "Alaa, wonaa ɗum kay. Wiya yeeyi ɓiye, aan e hoore ma to ngonɗaa ɗo ka coodaaɗo. A hiisaaki konngol ma, a fenini kam, a fenini ɓiye, a fenini juulɓe e arnooɓe ƴamal ɓe fof. A wondaaka yiɗde ɓiye, so on njii kaalis tan, on kaanɗi. A waɗi ɓiye o no dammol ni. Ko njeeygu, a nawi mo haa jeere, a yeeyi, o jari, hannde a heɓi sawɗu kaalis. Ndimaagu, ɓinngu moƴƴaagu, fof a yejjiri, ɓaade kaalis heɓii mo tan, ko heddii ko fof ko meere. Aysata ina yiɗi mi, mbiɗa yiɗi ɗum. On poolaani mi taw, ma mi naw haala ka to laamu. Baaba mo alaa konngol, mi hulaani yaadude mum e laamu." Bammun Aysata ndaari mo jali, wi mo, "Aan noon ngonɗaa ko e haa ngesa." Gila naane ɗum wonno, o haaɗaani ɗoon tan, o ɓenni galle Aali en, o naati haa nder suudu Aali, o tawi ina leli, o luuki hoore mum. "Aan Aali, aan giƴam, sehilam, ko aan waɗi kam ɗee golle. Ko woni hakkunde men ko fof no wayi heewde nii, rewɓe no mbayni saraade, alaa mo njiɗɗaa so wonaa ƴammaɗam. Njiɗɗaa hollude mi ko aan ɓuri kam barke, aan ɓuri kam jikkeede jikke moƴƴo, aan ɓuri kam hormeede, ɓuri yiɗeede. Eey, aɗa wasoo kam. Anndu noon a faggiima gaño mo jogoraani ɗalde ma e fooftere haa maaya walla haa maaya. A humanaama, a suwaa taw hurtinde. A dañii debbo, a suwaa taw fanndinde. Feere fof mami waɗ haa o debbo wonta ñamri ngulndi e nder reedu ma, aan jaasɗo o, aan mbabba ba, aan rawaandu ndu." Aali heɓɓiti wi mo, "Mbabba fof ko aan, rawaandu ko aan, jaasɗo jaliiɗo fof ko aan, Dooro." Ɓe naatondiri, ɓe ngoni sippirde. Haa yimɓe ngari ceerndi ɓe, mbi Dooro hoto tooñ haa nder suudu janandu. Dooro yalti galle. Ko ɗoon Aali tolni mo, wi mo, "Aan ngonɗaa ko e haa ngesa." Jooni kadi omo hucciti e baam makko, ina wi mo noon. Laabi tati o nani ngol konngol, o nani ko kaangal. Baam makko, baam mum Aysata, e baam mum Aali, ɓe tato fof hanki sehilaaɓe makko, hannde mbi mo ko kaangaɗo. Ɓe tato ɓe o hormino, ɓe tato ɓe o fasnino, ɓe tato ɓe o hoolino, ɓe tato fof hannde keedii mo e ko yinnoo, mbonni gilli makko e Aysata, ndotti mbi ko kaangaɗo. O fuɗɗi añde ɓe e ɓernde makko. O fuɗɗi añde wuro ngo fof. Mate hay gooto suusa haalde ɗo goonga. O yalti wuro, o fayi ladde. Hay ladde ɓurini mo hannde ngo wuro ɓe naafigeeɓe. On ñande ladde o waali, o waɗi golle kaangaɗo. Ma taw ni ko goonga, o woni ko e haangeede, ngam ko kaangaɗo tan woppata wuro, waalo e ladde. Yimɓe gila naane nani tan naata galle Aali en. Hannde ko dawo mo rutto ɗanngal, mo rutto e liggey makko. Naange fuɗɗiima fuɗde. Lahe ɓallinaama. Kacitaari ndi ko law, kacitaari dawo ko noon. Lebbi ɗiɗi jooni ko arti, lebbi ɗiɗi welnere. O humanaama e Aysata, o hurtini, dambiima, o jooɗtiima lewru fawndu, omo ñaamda e banndiraaɓe makko ko adduno. Sinno ko sago makko, sinno ko yiɗde makko, o wontanno e ndi leydi duuɓi keewɗi. Fuuta ina weli saɗa jogii huunde. Kono wonata o gayni ko adduno. So o yahaani, hay ko jogori yoɓde oto, o heddortaako. Alay sago toon ko ma o rutto. Ko ɗaminaaɗo, kormaaɗo. O ruttoto gila o hurum iwaani, gila o nanndaani e ɓe sagataaɓe haɓeteeɓe sabu coggu saabunde walla coggu paɗe walla coggu moorol. O waawaa muñaade kanko Aali no wayni teddineede e ngo wuro ni. Kanko ƴamɗo humana hurtini dambi e nder yontere wootere, o waawaa muñde haa o yettoo ɗoon. Kanko Aali dokkaaɗo debbo janano, debbo ɓurɗo yiɗeede e wuro ngo, jaaɗo haa haalda, ƴamaaɗo haa fiɓondira, o waawaa wonde Fuuta tawi walaa kaalis. Hanki o hiiri ko e mbayniigu. Galle yo galeyel gonɗo e wuro he, o yettiima haa heddii galle Dooro en. O ɓuri ɓooyde fof ko galle Bookar Maabo en. On wii mo, "Aali, baaboyam, aɗa ene yaha. Yo Allah waɗ jaanje. So a yehii, mi riiwaani ma, tinnoɗaa e hoore ma, tinnoɗaa e jinnaaɓe ma, e sehilaaɓe ma, e debbo ma, e esiraaɓe ma. Nganndaa kadi a natti suka, a wonti mawɗo, a resi. Aɗa anndi no keɓirɗaa debbo. A faggiima ƴiiƴam jananam. Ɓe ngonti bannde en. Tinno e maɓɓe, teddinaaɓe hoto hoynuɓe, oto nimsin ɓe. Kadi a faggiima añɓe, wonɓe mbaɗɗa diminna, aɗa anndi. Wonɓe keɓtanɗa ko njiɗi. Ɓeydu tinnaare, hoto ɓe ndaña sago maɓɓe. Sa waawoyi, nulan debbo ma, pewna ɗum toon. Sa waawaani, hoto o welsini ɗum. Ali wi mo, a jaaraama, mi ɓenna, mi waynoyo e siraaɓam. Ɓeen o tawi cuwaa tawo naatde ina padi mo. Yummum Aysata e bammum fof. So neɗɗo rokkiima ɓiyum debbo, wostimaama ɗum, dañi sagara, a wonti sagara mum. Ko Bookar Maabo wiinoo mo ko fof, ellee ko kañum e ɓeen ɓamdi yo nulan Aysata. O wi o nani, o wiyaani o jaɓi. Omo anndi ko haaldi e jinnaaɓe makko, ɗoon Aysata heddoto ina golla e nder galle o. O fodanii ɓeen, o fodanta goɗɗo. O ummi galle esiraaɓe makko tawi jenngi, o wirti galle Dooro en. Hay gooto dillata, kono suudu Dooro ndu ina huɓɓa. Dooro suwaa o ɗaanaade, kono o selaani ɗoon. Omo anndi ko wonnoo cehilaagal hakkunde maɓɓe ko hannde ko ngañgu. Ngañgu ngu alaa fof ɗo haaɗi. Kedde jamma ɗe fof o ɗaanaaki, omo yeewtida e Aysata. Waajuuji, podooji. Aysata wi mo, mataw ma nulanam sa yettiima. O wi sa muñi, a tinniima, a welde jinnaaɓam, ko mbiɗa fof ko ɗum. Geɗel gootel, ngoppu galle Dooro en. O ronki anndude no haaldi ngol konngol, holko hulata e Dooro. Ɓernde makko ɓooyi addande mo sikkude hakkunde Dooro e Aysata, so yehi haw ruttiima, kono omo riiwra, o wiya wonaa Dooro kay. So debbo heɓii kam, holi ko waɗata Dooro? Miin ɓuri pinal, ɓuri faayiida, ɓuri kaalis, ɓuri jikkeede jikku moƴƴo. Debbam, Dooro wonta wajji ɗum. Ɗoon o juumi, o tinaani. Koye ngoon miijo o ɗaani seeɗa. Findini mo ko haccitooɓe. Nde yimɓe ɓe kaciti haa ngayni, kaake makko njaltina. Yimɓe fof tiindi garas. Gulaali njettoor ndewi e makko. Yo Allah waɗ jaanje. Haa oto dari, Aali joli, oto o duppiti, o woppi caggal makko yiɗɓe, sehilaaɓe, jinnaaɓe, cuddiiɗo, sirlitiiɓe. Kono kadi caggal makko o woppi añɓe fewjooɓe no njoftiri diminna. Gaño ina ŋati haa maayi. Aali ɗanniima ɗanngal ngal o jogoraani yejjitde haw maaya. Woni jooni duuɓi 4 ko Aali ɗanni. Duuɓi 4 kuurɗi. Lebbi 48. 1460 ñalawma. Ɗum fof omo woppi Aysata caggal. Lewru fof o nuldan, o nulda Aysata, o nulda jinnaaɓe Aysata, haa laaɓa ko o nuldata galle maɓɓe. Comci, kaalisaaji, hay cuuɗaari o nuldi o debbo. Kono Aysata weltaaki. Jammaaji makko gooto keewi, njeewi. Aduna makko fof ɓolɗi. Duuɓi 15 mboombaagu, lebbi 2 dewgal, lebbi 48 yeeweende. O miijiima Aali. Ndi jawdi natti hay wajja mo. Aali mo anndaa no woniri, o anndaa so tawi won mo wondi, ko Aali resi mo walla ko jawdi mum resi mo. O jamma, kanko tan nder suudu makko, o ronki ɗaanaade. Allah e miijooji. Yaakaare makko fof boni. Jam mo sikkunoo ma taw mo e dewgal o fof, o suwaa taw yiide so wonaa yeeweende, yeeweende. Kanko Aysata, ƴamaaɗo Dooro, jeɗaaɗo Aali ɗanniyanke, pinɗo. pinɗo, galo, jontaaɗo. Kanko Aysara, cuɗaaɗo, cinkaaɗo, jeeɓaaɗo hakkunde rewɓe, duuɓi 4 alaa mo yewtitta so wonaa yeeweende. Ko debbo janano, o janano kufɗo mo lebbi 2, woppi mo lebbi, o janano kufɗo mo lebbi 2, woppi mo lebbi 48, mo anndaa so ina waala gooro. Ko debbo desaaɗo, joom gorko, kono baaloowo forlitaade e ndaɗɗudi meeri, alaa jewtidiiɗo. O natti jogaade hay sehil, alaa to suusi yaade. Jeyaaɗo jeyaa ko rondi. Hay galle bammakko o suusaa yaade, o waynaaki. O suusaa hay ɓooyde toon. Ko debbo desaaɗo mo yewtitta so wonaa yeeweende. O tinaani e nder ngu jammaagu, e nder nde niɓɓere, nde yeeweende, haa dañi ɓaartuɗo seesa udumere makko. O sikki ko esiiko debbo. O deƴƴi, o haalaani heen batte. Holi ko on ƴeewata? Mate on no tuncinto mo? O felliti deƴƴude haa o nana ko on haali walla ko waɗi. On artiri udumere nde, heɓi soɓɓundu ndaɗɗudi makko, jooɗii, fawi junngo mum e makko, wii mo, "Aysata." O wi, "Holi o?" On wii mo, "Miin Dooro." Omo ɗaminino yimɓe fof haa heddi Dooro. O wi, "Ko woni?" Dooro fuɗɗi haalde. Omo haala, Aysata ina hetti, waɗaani hay batte, wiyaani hay huunde, hay yaltu suudam wiyaani mo. O riiwaani mo, o luukaani. O anndi ndeke haa jooni gilli Dooro ina heddi e makko, ina heddi e ɓernde makko. Dooro ina wiya mo, "Aysata, aduna men fof tegmi. Duuɓi 4 wonaa balɗe 4. Miin haa jooni mi resaani. Mo kollaami fof mi yiɗaa. Aan tan njiɗmi. Aan ne kay a resaaka. Resma tan ko kaalis, resma ko nulde, resma ko ɓatakuuji. Jinnaaɓe ma njeeyiima. Hay so Aali waɗi toon duuɓi 10 goɗɗi, ɓaade tan ina nulda ɓe, ɓe ngondaaka. A yii ni hay so a waddaama, so a suuhiima, a jangtotaako. Ko kamɓe jinnaaɓe ma ɓe ngartirtu ma. Duuɓi 4 aɗa e o galle, aɗa fitta, aɗa ƴooga, aɗa wuppa, aɗa lowƴa, aɗa defa. Alaa mo cuusɗa haaldude, alaa mo cuusɗa salminoyde, nde wonnoo esiraaɓe ma ina nganndi ko jinnaaɓe ma ɓuri yiɗde. A heɓaani jam, wonaa galle gorko, wonaa galle baaba. Miin duuɓi 4 kuurɗi, alaa no mi ƴeewiraani yejjitde ma, kono mi ronki. Hannde ngondumi ni ko yurmaade ma, yurmaade hooram, yurmaade en. Nguurndam men, jinnaaɓe men na mbonni sabu konnguuji mumen, yiɗde mumen, yinneede ɗumen. Aduna no wayi ni raɓɓiɗde. Aysata, aduna nani gasa, hay batte en nguuraani heen. Ko en kuutorɗe. Ƴeew miin, sagata galle, golloowo mo fooftotaako, liggorgal jowitingal e jinnaaɓe mo resata ko yiɗi, ɗum addani mi waasde ma. Miin ko mi murtuɗo hannde. Aan ne murtu, murtu koy, hoto gaynuɓe e aduna mumen mbonnude aduna ma. Aysata jaabaaki mo hay huunde, o ummi, o jooɗi, o woni e woyde. Dooro ummi wii mo, "Mbiɗa yiɗ ma, hay aan aɗa yiɗi mi. So gilli ma ina keddi am, ar janngo galle amen, ar toon. Haala men fuɗɗi tan, suwaa gasde. Mi hooti." Dooro yaltino, naatirno. Niɓɓere e yeeweende kadi lomti. Aysata hicciti, hippi e lemme hoto daande mum naneede. Omo anndi ko Dooro haali ko naati mo no feewi. Gila janngo ko naatoowo e murteende. Gilli doore ndeke ñifaano e ɓernde makko. O jamma gooto duñciiɗi haɗi ngarti to ɗi njaranno so ɓuraani ɗoon ni. Ko murtoowo, ko murtuɗo ni ɗo woni ɗo. Murteende fof ɓuri hulɓinaade ko murteende debbo.